ñamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kono waktu goto yoni to Nouakchott e to Sehil Babé toon to leydi Mauritanie. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamma lawale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to Guinée général Mamadi Doumbouya fooli ɗi sumgoji waɗuɗi ñande nogas e jeetati e lewru ndu gonɗen ko ɗum holli goomu DGE halfinagu golle ɗe nambiyen golle ɗi sumgoji ngu ɓangini hanki jaltuɗi arani kubtidinɗi Mamadi Doumbouya heeɓi daare capanɗe jeetati e jeegom piccal capanɗe jeeɗiɗi e nder temedere kala to Côte d'Ivoire RHDP fedde laamine nde heeɓi ko ɓuuri julle capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi e nder temedere kala toon to suudu sarɗiyankoru ndu kono woodi yedduɓe ɗi jaltuɗi wano to saare casale worgo leydi ndi fedde PPAC nde tawanoka e ɗi sumgoji holli ɗi sumgoji jokka sariya ɗi ndewadi lawol e nde hitade ujunaje nogas e joyi ko ɓuuri tengtude to Nigeria ko nantingol horejo Amérique Donald Trump haɓude e fedde kuliyankore état islamique saabu e nde tuuma warude yimɓe diina chrétien toɓɓere wonde nde ko diftagol janggoɓe e jangguinoɓe e nder l'école aji ɗi ɗum lolli sanne e nde hitande ujunaje nogas e joyi bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon hande ko alarba capantati e goho lewru sappo e ɗiɗi ɓuuri hitade ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi to Guinée puɗortoɗen direction générale des élections goomu halfinagu yaltinde jaltuɗi sumgoji ɗi waɗi hanki ngu goomu holli wonde ko candidat jo Mamadi Doumbouya fooli o hoorejo laamu fadde ngu heeɓi daare capanɗe jetti e jeegom piccal capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi e nder temedere kala wotuɓeɓe kam ko capanɗe jeetato piccal capanɗe jeenayyi e joyyi e nder temedere kala ɗe woode timminan laamu fadde ngu laamu Alpha Condé horejo kiɗɗo ciwlaɗo nan mbiyen laamu muɗum sammina ñande joyyi lewru jeere ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho Mamadou Adama Diallo e ɗi jaltuɗi Dieynaba Touré ardiɗo juɓudi laamu kippudu fi woote DGE ko atti hollude wo e nder faldeji capanɗe tati e tati leydi ndin fof e commune ji sappo e tati capital Conakry ha hewti ka leyɗe janane Afrique Amérique Europe e Asie ko candidat jo GMD général Mamadi Doumbouya fooli fota ɗum noon ko ila toɓɓe capanɗe jeego e jeego temederewel capanɗe jeɗɗi e capanɗe jerati e capanɗe jeenayyi e jerati temederewel o heeɓi e ɗi nokkeeli si ɗum ɗon fof hawtidirama o fooliri woote ɗen capanɗe jerati e jeego piccal capanɗe jeɗɗi e ɗiɗi temederewel ɗum holli ko kanko jooɗiti ka hooreyako leydi ndin ha suudu ñawirdu mawndu cour suprême taƴa ñawor nden wi'i Dieynaba Touré wo Abdoulaye Yero Balde candidat jo fedde politique Frondeg ko heeɓi ko jeego piccal capanɗe joyi e jeenayyi temederewel ɗum holli ko ɗiɗaɓo tataɓo on ko candidat jo bloc libéral Faya Mili Mono heɓuɗo ɗiɗi piccal nayyi temederewel hikki ɗon Makali Camara candidat jo fedde Fanna heɓuɗo gooto piccal capanɗe joyi e jeenayyi temederewel ko nayaɓo ɓeya candidat ɓe jowo ko kowal e ko fawi mo kala e maɓɓe heeɓi Mamadou Adama Diallo Conakry RFI